Mi suusaa. Mi suusaa baalel beyi, mi suusaa beyel baali, mi suusaa doombel ulluɗi, mi suusaa dawngel boyaaji. Ngam giɗo jaadiiɗo gaño, won gilli mum koolnaaki. Mi suusaa. Mi suusaa gorko rewɓe, mi suusaa debbo worɓe, mi suusaa juulɗo keefeero, mi suusaa keefeero juulɓe, ngam jalooɓe fowruɓe ko heen warooɓe njaltata tawa cuuɗaaki. Mi suusaa. Mi suusaa capatel fulɓe, mi suusaa pulel safalɓe, mi suusaa laaɓɗo tunwuɗo, mi suusaa ŋatooru ndu ŋuurataa, mi suusaa gesel siro yombino malal arii, mi suusaa neɗɗo baaɗo no maño, ko haalaa fof nanngitoo no gaño. Dewɗo e leñol mum ena waaña, oon so jogino setel banndiraaɓe mum gaaña. Mi suusaa ƴoƴƴo kaangaaɗo, kono kadi mi suusaa kaangaaɗo ƴoƴƴo. Mi suusaa ganndo majjuɗo, mi suusaa guurɗo maayɗo, banndam en. Yo gardiiɗo yeeso caggal mum, ko min tan foti haalde, heddiiɓe cukkoɗe. So laamɗo wayiino guɗo, jooni juɗe, ardetaake, heedetaake caggal, wiya kadi oto cawndoɗe. Toteɗen tuuɗeeji, mbiyeɗen oto ɓitte. Ñande fof ko en wiyaaɓe ndoge, ɓooya ka kadi ɓe mbiya en dartoɗe. Ɗoon ɓe ngulla e men, ɓe mbiya en nduttoɗe. Ɓe naanna en e nder dunɗi, ɓe mbiya en paɗe men ɓootte. Geenjiwa en, ɓe mbiya en kadi oto kutte ete oto ngoytoɗe. Ɓe mbiya en murtooɗe nani, mure muuɗe, kono jaaɓe e ñippeɗe on keɓata ete oto ɗaminoɗe. Ñande fof ko en wiyaaɓe njuumri ari njaɓɓoɗe, poorten goddi ɗaminoɗen e maɓɓe. Ɓe mbiya en kaaktoɗe, kaaktoɗen, ɓe mbiya en oto loɓɓoɗe, gonɗi mon ngiwi. Wona en mbaasi kaakte, en keɓaani njuumri. So en kaali, mbiyeɗen muɓoɗe, ɗum de wontani en tuuba horde, so woni ndiwor bane wona doƴƴor. Ndeke so poɗɗon ngujaaka ne, yo ngoppide e nehal mumen. Banndam en, won ko njiimi e leydi men ndi, mi faamaani. Ñande kala ko waylaare nde wahlaani. Laamiiɗo fof itte wiyee feewnaani. Ñande kala ko en haalanaaɓe ko gooŋɗaani. Ñande kala ɓe cosa ɓe ngaada ko woodaani. Haalaaji ɗi keewi kono hay dara gasaani. Yo taw wona ngardinɗen ko ɓe timmaani. Banndam en, so ngenndiyankooɓe ngooŋɗaani, so alɗuɓe ngenndi peewaani, so laamɓe ngenndi luunɗaani, ndiin ngenndi ɓamtaare mum weeɓaani. Ko wonnoo ñalɗi diisnondiral e gostondiral miijooji, yo taw wontaani ñalɗi moɗondiral miijooji. So yiɗii mi fele, so yiɗii mi hele, so yiɗii mi felle, kono mi jaɓaani ngenndi am jale, ngam oon mo yiɗaa ngenndi mum nuunɗaani. Banndam en, ngalu leydi yo naftire lesdi, tawa en ngujjaani. Faggudu ndu koko renndaa gooto jeyaani. So tawii laamiiɗo kala yette min mi yettaani, so tawii gardiiɗo kala foɓɓane min mi foɓɓaani, kelle e kuljinaali am ɗi min jeyi ɗum ko peewnuɗo mo bonnaani. So wontii lesdi kaalɗo, kala hunuko mum fusee, won ko feewaani. So tawii kaalɗo goonga kala tale, talle, taale, jaale, so welaama genaale waale, kono haɗataa o goonga haale. Banndam en, yo bawɗi fenaande tirte, yo ɓoggi nguykaaji pirte, yo goongaaji leydi irte, yo wutteeji jamfa ñiirte. Banndam en, e leydi ndi woni heen ko haarɓe haa ɓurtine ene ngoƴa mbele ene ndola, ɓe ene koccindo mbele ndaña ko ene ŋola, ɓe ene kumi pucci e gelooɗi moli ene pola, ɓe ngalaa hay gertogal saka ɓoto ba ene fola. So hettere ɓittaama e naafki ene haani ñola, dañƴo ciiɓo ene haani ɗaminoo mola. Banndam en, mo ƴakki kaaƴe ɗakkudi ɓorto ñiiƴe cola, so ɗaɗi ngontii buruuti enɗam hula, so lonnge ngontii dennge ene haani goddi njula. Banndam en, ene haani fenaande fukke, kala jolɗi ngenndi cukke, mo hoolaaka kala ɗukke, mo wii ene moɗa holsere lukke. Banndam en, mo moyti e niɓɓere sikke, mo felliti wonde mbir dikke, kono noon mo naanni junngo mum e daande heende ɓitte.